Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hande kadi eɗen janga windande naye ɓiire nde ay naynen ko jinaynen. Joni noon ɗeɗo jangeten, joni mbaɗen ni ɗe mawna wonande ɓe jiyata ɓe ganduɗa jiiɗo mo beela no feewi, mbaɗe ni ha ɓuura labtude e maɓɓe. Joni hande windande nayi janguɗen ko alkule 5. ɗo ko o mawɗo, ɗo ko pa mawɗo, ɗo ko ra mawɗo, ɗo ko sa mawɗo, ɗo ko ta mawɗo. Joni noon wiyete ko alkulal mangal, ko noon seɗen jangina mbiyete tan ko o mawɗo, pa mawɗo, ra mawɗo, sa mawɗo, ta mawɗo. Kono alkulal mangal, alkulal tokosal ni wiyete alkulal mangal, alkulal mangal, alkulal tokosal. Ayi wadde ɗo mbiyetan ko o mawɗo, pa mawɗo, ra mawɗo, sa mawɗo, ta mawɗo. ɗeɗo 5 kadi janga ɗum mbawa ɗum mbatta e ko jangunoɗa ko jangde ma yawat tan. Kala Allah wallu ma tan yiiɗa alkule ɗe, mbawɗa ɗe jangude, mbawɗa ɗe windude, heddo kolɗa no masirte, a andi masgal, kala kolɗa no rendinirte, heddo an kadi jangen. Jangde suwa taw alkule ɗe gadotoɗen jangude ha mbawen ɗe. Oto kañeɗen ɓinguel jibine hande tan mawna hande ala wawa wonde, ɓinguel jibine hande mawna hande tan yaha jeere wala raɓɓiɗi. Wadde jangen o mawɗo ko ni tan wayata, pa mawɗo ko ni tan wayata, ra mawɗo ni tan wayata, sa mawɗo ni tan wayata, ta mawɗo ni wayata. Tokose ɗe caɗani ko mawɗo ɗe gandata ha gayna, ko jangeten ko tokose jangeten tan kadi. Wadde mawɗo ɗe keeda banggue gandaɗe hankkadi kala jibine mangal mi anda, tokosal mi anda. On paami ɗon. Joni noon o mawɗo, pa mawɗo, ra mawɗo, sa mawɗo, ay ta mawɗo. ɗo ko o mawɗo, ta fa, ɗo ko pa a mawɗo, ɗo ko ra mawɗo, ɗo ko sa mawɗo, ɗo ko ta mawɗo, ɗo ko o mawɗo, ɗo ko pa mawɗo, ɗo ko ra mawɗo, ɗo ko sa mawɗo, ɗo ko ta mawɗo. ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbañitoɗa janga ɗigga, a hoolaki hoorema, ƴeew bawɗo, ɗakkoɗa sara makko holluma walluma jeeya bindol. A yiyani mo walluma, noddu 00 221 77 906 14 81. on saha mbaɗa yaya, mbaɗa oɗo li, jiya WhatsApp o, ngara caggitoɗa, walla goɗɗo jiɗɗo jangude ara rewa ɗo haalane sarɗiji ɗi, so yiɗi naata, yiɗa acce deeƴa. Hande jangde ma e hewde ko o pa ra sa ta gasi. ɗum noon saɗani, kono ko windata ko ene heewi,
janngu ɗigga mbaawa, janngu windu ɗigga mbaawa. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen, kadi yo Allah won gondindere bawal. Ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kaolack Sénégal. Alhamdulillahi bil alamina. Windande nayɓere nde nan ɗon.